ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to toro law bosayan ngenara damgal lowre ɓundu fuladu jolofara niru ferlo gorgola sere kunda ngabu ko on waktu yoni ha to ñoro kame hamdallahi ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Sénégal sumgoji local baɗɗi hanke leydi ndi kala diɗɗal biyetengal yeewi askan wi fuɗɗima fofde kenal lakkitare e nder leydi Sénégal to leydi Mauritanie joyo asoɓe kanŋe mbasi pittali men toon to tasiyasa teskede ɓe ɓitti koye nder gasɗe mabɓe ɓe donki ko fofde toon to leydi Mali gouvernement mo leydi Mali holliti ma walluskoji luggi no fewi gam yurnitade wargo jeeɗiɗo Mauritannaɓe waraɓe hakkude kerol leydi Mauritanie kam e leydi Mali to Guinée Conakry hoore jagoɗe leydi ndi holliti jagorɗe mum kala nde kollirta ngaluji men e yesso Cour des comptes leydi ndi gam haɓade kala kene wiye guyka kame mbuñari to Burkina Faso piyanɗe bannude toon heccanki jamma laatima jamma beɗɗoɗo he norok marskilsi kabore hoore jo leydi ndi ne tawe e juuɗe dadiɓe kabaruuji mena mana wena toon to Ghana Nigéria Cameroun kame Arabie Saoudite ha fayma toon to Ukraine musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo reconni mondialement. Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo lomgal. Maître Adama Baldé ene wiya dendagal yimɓe kala moni foof yo nangto ha tiiɗa e fina tawa mum, moni foof yo nangto ha tiiɗa e ganni men e fina tawa men. Maître Adama Baldé ene wiya yimɓe yo tinno e ƴewgal, kala ko neɗɗo ne naata yo ƴewdo, so tawi ko ɗanngal ƴewdo, so tawi ko dewgal yurno, so tawi ko nadde galle hodde galle, kala ko neɗɗo ne waɗa ene moƴƴi yurno, sene moƴƴi naata, so tawi moƴƴani ƴewana ɗum feere. Maître Adama Baldé ene wiya ɓen asoɓe kanŋe e gollinoɓe asoɓe kanŋe ronkuɓe yitade koye mumen jokkodire Maître Adama Baldé joni haajuma humto. Maître Adama Baldé ne wiya dendagal gollotoɓe ladde gila awoɓe remoɓe aynaɓe jokkodire Maître Adama Baldé joni haajuma humto hano hannirta ni. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji taw ko rafiji seydaneji ko waynoɓe koye mumen mbahliti ha kabba yanoɓe borogale kala saaha ruytoɓe jokkodire Maître Adama Baldé joni jittuɗa hoore maɗa. Maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde, o waɗi tour du Sénégal, oɗo saaha joni mo tawe nder Mbakke to leegal Mbakke Dembu saɗa daral Baali. So tawi aɗa yiiɗi hebde mo mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko, walla mbaɗa 77 351 77 23. aɗa wawi kadi wadde 77 949 73 83. Maître Adama Baldé sa yi to hello makko YouTube a waɗi Maître Adama Baldé jigueɗen Fuladu ma yi to nate ɓosoje golle payɗinɗe no fewi ɗe o gollata. Maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo wune joguiɗo seedantagal mum ha timmi mbadden dando faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase nayi siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he
ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Seydou Abouba to leydi Gabon Libreville Gabon wonande catal heblo sukaɓe Afrique tawetegal toon to Libreville Gabon aɓe ero dendagal bandiraɓe taweteɓe to Gabon ha tenti to Libreville aɓe jogui batu manggu no fewi goɓe mbaɗata ñande capanɗe tati e gonduɗo hen lewru ndu gonɗen ngon batu noon waɗata koto galle Alhaji Oumar Sy waɗɗani bowal laaɗe diwoje ngal Libreville Gabon woni aéroport Léon Mba waɗɗani ɗon so tawi woni on keeɓiɗeɗo hen tonggode kala tan nodduɗo maɓe karan ɗum ɗo mbawata tawtorede wonande on Alhaji Oumar Sy kam woni kolaɗo kuɓala catala heblo sukkaɓe Afrique to leydi Gabon so tawi noon a yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 066 94 87 86 walla jokkodira e Yahya Adama Awo kalfinaɗo ngalu catal ngal 077 26 48 40 walla jokkodira e Aliou Talla cukko moftowo ngalu 062 77 55 24 walla jokkodira e Ceerno Samba Sy joguiɗo konngol catal fedde heblo sukaɓe Afrique e nder leydi Gabon 066 13 64 55 ne era dendagal bandiraɓe kala nde mbawata tawtorede jonde fedde heblo sukaɓe Afrique catal mum toon to leydi Gabon ñande capantate gonduɗo hen lewru ndu gonɗen toon to Libreville taw woɗɗani bowal laaɗi diwoje ngal Libreville kabaruuji men ɗemngal pulaar gartaten koye sumgoji mairie ji kame départemental uji gal baɗaɗi ñalawma hanki nogas e tati nder leydi Sénégal kala caggal ñalawma hanki o mawɗo leydi Sénégal Macky Sall nde yeehi wotoyde toon to Fatick caggal nde o gayni o waɗi discours makko no woyi wadde o holliti que le meilleur gagne oɗo saaha mo gonɗen résultat ji puɗɗima yaltude guila tan hanki nde bureau ji guddi ha laaɓi ko wayno Dakar wonno daɗɗudi mawdi no fewi wonno nde foɗodirede hakkude Benno Bokk Yakar kono ne kadi yeewi askan wi kam yoga e landaji goɗɗi kikiɗe hanki onon haade tan wonde pecce jamma taw yeewi askan wi mo Barthélémy Dias fuɗɗima amde yoga e boli Dakar gam hollirde oɗo saaha kañum woni gardiɗo Dakar e hoore mum ko ɗum woni ko lawɗina oɗo saaha mo gonen Benno wasi Dakar kam e hoore mum kala ha joni keddoɗen koye ɗiɗon sumgoji toon to Ziguinchor Abdullahi Balde kono ne kadi Doudou Ka ne wonde Benoît Sambou kañumen kala mbi'i Ousmane Sonko yo jogoro jaam caggal ñalawma hanki o kala wonande Casamance naɓe kala kolliti oɗo saaha woni moɓe kedani moɓe jaɓani moɓe nangani ko Ousmane Sonko ko wona ɗum ko noon ko wayno toon to Kolda ko wayno toon to Kaolack toon to Kolda jaafoɗon Mam Boy Diaw kañumne oɗo saaha tetti mairie ndi mo ƴamodiranno woni Abdoulaye woni Abdourahmani Balde kañumne oɗo saaha kañuma fiyama toon to Guédiawaye Aliou Sall gonnoɗo maire wuuro Guédiawaye oɗo saaha mo gonɗen noddi Ahmed Haydara wiide ɗum yo jogoro jaam taw ganduɗa ko jaadiɗo yeewi askan wi to Talla Sylla toon to Thiés kañumne wi'i Babacar Diop yo jogoro jaam Idriss Seck fiyama toon oɗo saaha ko yeewi askan wi woni ko jogui toon to Mbacké Galoba kan woni paabiɗo toon Benno Bokk Yakar kan fi toon Abdou Mbacké kono ne kadi toon to Saint-Louis ndar gueji Dande Maayo Mansour Faye woni banuma gorko Mariame Faye Sall oɗo saaha holliti kañum fi toon piggal musgal no fewi Mari Taw Niane kañumne oɗo saaha noddimo wimo yo jogoro jama toon to Podor Racine Sy kañumne nawi toon Ray e yeeso Moussa Diop kañumne noddimo wimo yo jogoro jaam teskama hanki Aissata Sall mo ganduɗa janoɗo ha to Podor yejjiti carte mum d'identité to Dakar waɗi ya ngara taw koylano ndi wowa fofde ko yidde tawtorede ɗiɗo hen sumgoji toon to Kaolack Serigne Mboup kañumne mo andan nawle kañumne nawi toon Ray fi toon Benno kono ne kadi fama toon to Rufisque yeewi kañum e hoore mum nawi toon to Yofa wonande daɗɗuɗi Diouf Sarr kañumne fiyama ɗon e bureau muɗum ɗiɗo hen sumgoji woni ɗi joguiɗen ko fate banggue jencude mum ma en garto hen so tawi en keɓoyi ko ɓuuri ɗo hen ladde sen wi
wi to leydi Sénégal paɗena ko ton to Mauritanie walla duttoɗen koto Sénégal garten e ndiɗo hen jencudi ko fate banggue dokkirgol to ganduɗa ko fate banggue oɗo hen ñaw coronavirus e kala subaka no wowi wadde jagorɗo cellal ɓallimo leydi ndi wo holliti 1,4 e nogas e ɗiɗo neɗɗo woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko capanɗe jeeɗiɗo e jeenayi neɗɗo goto noon ko daɓaɗo taw mandi raɓɓe mo capanɗe jeeɗiɗo e jeetato ko raɓaɓe andaka raɓɓe ɗumen ken won 304 neɗɗo keeɓi cellal mumen 15 neɗɗo ne tampima ballito e fofandu yimɓe 4 mbasi pittali mumena sen giwi to leydi Sénégal paɗena ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie no wowi wadde kala kikiɗe so huccidde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen boros ñaw coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi wo holliti 1,360 neɗɗo goni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko 212 neɗɗo kene wona 660 neɗɗo keeɓi cellal mumen yimɓe 3 mbasi hen pittali mumen jeeyo taw ko yilotoɓe kanŋe e nder leydi Mauritanie ha tendi toon to président moɗo kamen mbasi pittali men taw koye gasɗe ɓe gonno jeeyi sababu noon ko ɓittadeɓe haɓe donki toon fofde nokku bireɗo tasia taw koye nokku bireɗo Tamaya ene tawe e nder leydi ndi waɗɗani hakkude Jouayrata kame président moɗo ko hedde toon taw ganduɗa koye nokkuji kaɗaɗi yiilede kanŋe teskama noon ɗiɗo hen dumunaji kala yimɓe hewɓe ne kewi wasde toon pittali men won hen ko ɗomka won hen kadi ko leydi mabbata e dow mummen landata wassula e rima laamu leydi Mauritanie oɗo saaha nde ɓurata luggiɗinade ko fate banggue loskoji e loyndade taw ganduɗa ko Mauritanie naɓe jeeɗiɗo waraɓe toon to leydi Mali taw kadi ganduɗa ko lebte muste no fewi mbaɗa e mabɓe haaɓe mbasi hen pittali mabɓe nde laamu ngu wawata yurnitade ɗeɗon gueɗe kala jokkodiral téléphone hakkude Ramdana Lamamra hakkude mum on woni jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Algérie hakkude makko e jagorɗo mo leydi Mauritanie woni Ismaïla wulde Cheikh Ahmed ɓe dañi haaldude caɗele ko fati e gurdam leydi Mali kamɓe ɗiɗo kala ɓe ndendi miijo gurdam leydi Mali no watte ha leydi Mali wawa yaltude caɗele ko fati banggue yawre nde CEDEAO yowi leydi Mali jagorɗo équipement ko fati banggue yangara yillima ko fate banggue yoga e sancieji gonɗi e mahede e nder noksoɗe hoore mum ha tenti pont mo Bamako gam hollirde oɗo saaha beelema makko golle ɗe ene jaari yesso no fewi kono kadi rythme golle ɗe so ɓuuri ɗo hen yawde ko hunde moƴƴude no fewi nde tawno ne hatojina kala gueɗe sifodiraɓe ko fate banggue mahgol yoga e nokkuji ko wayno booli ha e pont uji kala ene moƴƴi ɗi société ji ne mbawata ɗoftade délai jamiraɗe kono ne tiiɗɗo société yo ɗoftoto ɗeɗon délai heewi tan ko ɓeydade walla tan wasa ɗoftatɗen gueɗe kono kadi o holliti no yarata ni qualité o ene deññi ɓernde no fewi kadi no fewi ko fate banggue golle gonɗe e gollede e nder noksot e hoore muɗum jagorɗo ndiyama kañumne hanki yalti e deƴƴere mum o holliti gila tan hitande kene fotta wonde 1jeetati ko fate banggue ɓundudu hinde forasa koɓe gonno e wadde e nder sappo nder état ji sappo e leydi Mauritanie kala o holliti 100 e dow 100 kala ene wayno gasi ɓoyata ma jomin keeb ndiyam labtuɗam ha ɗom ka riwo kala e jokli leydi Mauritanie jagorɗo ndema mo leydi Mauritanie kañumne holliti beela mo no fewi ɗum ko hanki nde o yilloyi toon to état mo traza gam yilloyademo toon yurnitademo ko fate banggue campagne ndema maaro o holliti oɗo saaha ko remete ko ma waw tigui ɗoftude leydi Mauritanie no fewi kono kadi kanko on jagorɗo o holliti wonande haɓade jonde wasgollago beele sukaɓe kala mbawa dañde golle ɗum jeeyi sababu ɗo tan e lewru korka fandu so jomiraɗo hoddiri kene wona 100 hectares ene tawe hen fermaji 6 ɗum noon ko remde kala ken wiye pomme de terre ha Mauritanie wasa wawde jiggoyade gueɗe kewɗe caggal leydi muɗum beele kadi ɓiɓɓe leydi kala gona e jaam toon to diwan mo Rosso to Nouakchott seppo mango ñande asende ɗum noon ko yeeso ambassadeur mo leydi Mali gam hollidde
kamɓe ɓen seppuɓe taw ganduɗa ko ɓen darniɓe haqqe innamade leydi Mauritanie société civile o e hoore mum aɓe jaadi e leydi Mali kono kadi ɓe jaadani e CEDEAO kono ɓe kolliti duuɓi sappo haare ala kala ko nafi ɗum noon France ko woni e nder leydi Sahel yo ene hoore mum so wona ko ɓeydi ala ko usti yidde ɓe noɗo saaha ko gueɗe kala ne mbawata yurnitede ha tenti noon e ɗeɗo hen caɗele baɗaɗe e nder leydi Mali ko wayno yawre nde Mali yowa joom suudu mawɗo leydi Mauritanie woni biyeteɗo Mariama Da waɗi jiilu mum toon to Joyrata o udditi toon taw ganduɗa ko centre mawɗo wonande ɓen sukkaɓe wonduɓe handicapé en ngakkaɓe terɗe ɗo mbawata tigui e heblede mbawa moftede ñamde mumen e yarde mumen taw kadi ne jangga hono heddiɓe jangguirta yoga e duuɗe ha mbawa dañde gurdam mumen no fewi oɗo saaha kene wona capanɗe tato e joyo suka fuɗɗima winditede hen jagorɗo social holliti hen beele mum no fewi kono ne kadi gam darnede ɓen sukkaɓe yoga e nokkuji neldirɗi haalisaji ha jomumen mbawa tigui dañde ɗo dilli taw dañata caɗele sen wi to leydi Mauritanie koto Mali paɗena gouvernement mo leydi Mali caggal nde bismi c'était timmuɗo giwɗo toon to leydi Mauritanie ɗum ko hanki wonno on sete noon ɗowi ɗum ko jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mauritanie ɗum noon ko arde yidde laɓɓitinade no fewi ko fade banggue wargo Mauritanie naɓe jeeɗiɗo taw ganduɗa ko pittal men jooɓa toon to kerola hakkude leydi Mali kame leydi Mauritanie nokko biyeteɗo Nara ha ganduɗa kene wona jeeɗiɗo Mauritanie naɓe lebta en lebte musti no fewi kono kadi laamu leydi Mali yeddi ha memi leydi koninkoye mum mbatta gueɗe baɗini hen kono kadi ɓe podini leydi Mauritanie maɓe mbaɗa hen loskoji luggi no fewi haɓe ɓuura addude hen ko laaɓi kono kam ɓe neldi duwaw fade ɓesgu Mauritanie naɓe kala ha tenti noon eɓen finoɓe toon to Abdel Bagourou ganduɗa ko ɓen goni waranaɓe hollirɓe mette mumen no fewi loni taw ko mission mo ganduɗa taw ko ministre mo loni ɓe kolliti subaka hanki ale ɗo ɓe keeɓi jangoji nayyi ɓe keeɓi jangu taw ganduɗa ko obiji nayya bedda e ka mabɓe kono kanji kala ɗi bonnani teni kadi ɗi gañani ɓe kolliti ndenka e kisala ko wona ɗum ko l'armée américaine holliti waɗa saahaɓe lawɗini ɗum ñande alhamisa jawtuɗo arrestérement o yaltina ko ñande aljuma nde wi noon ko colonel mabɓe goto walla ni ko commanda goto e mabɓe goto commanda armée américain o yaltinum koye radio of américaine o holliti wonande oɗo saaha ɓe gonɗini wonande koñinkoɓe Russie ɓe hinde paramilitaire hinde wañere ne tawe e nder leydi Mali e hoore muɗuma koninke leydi France najo wasi fittande mum ñande asende toon to gawo ɗum ko caggal jangu wangu e kamaɓe tawitede toon to gawo taw ganduɗa ko kamaɓe tawitede toon to gawo wi noon ko galle lamorgo leydi France kanko Alexandre Diarowe duuɓi nogas e nayyi wasi fittanum taw ganduɗa ko 45e région mo ganduɗa oɗo saaha guila tan hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati kene wona capanɗe joyi e tato koninke mo leydi France mbasi pittali mumen e nder leydi Mali kala sengi wi to leydi Mali paɗena ko toon to Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya toɗɗima jogorɗo ardade CNT mbiyete dan ko suudu sarɗiyeji laamu hakkude ganduɗa ko ɓen goni tambotoɓe ko fate banggue sarɗiyeji leydi ndi kamɓe kala koɓe capanɗe jeetato e goo neɗɗo kono noon on toɗɗaɗo woni Dansa Kuruma ganduɗa ko neɗɗo ɓurnoɗo ɓattade Ibrahima Kassori Fofana gonnoɗo hoore jagorɗe laamu woni laamu Alpha Condé mo ɓuuri ɓattade kono ɗo ko docteur mo ganduɗa kadi ene ɗowi fedde ko fati e banggue société civile fedde wallidde ɓiɓɓe leydi ndi taw ko CNOSC mo ganduɗa darani ko potal e peewal ko woni toɗɗaɗo yo ardo wonande nduɗon suudu jogorndu lomtade suudu sarɗeji ndu leydi Guinée gam ɗowde laamu transition ha wawa yettinde walla ha wawa yuɓɓinde gueɗe kewɗe kadi hewɓe kadi e nder landaji dawrigol tawiteɗe e nder leydi ndi kala toɗɗama e nder ɗiɗon fannuji kala Mouhamed Beya Vogui Diallo woni hoorejo jagoɗe leydi ndi o yamiri jagorɗe makko kala gouvernement o nde wawata hollirde ngaluji men yeeso cour de compte gam haɓade kala ken wiye mbuñaari kame guyka jeeyi laamu gam teskede wonande kala saaha ɓen toɗɗaɓe aɓe kewi wadde ko fate banggue mbuñaari ndi hinde corruption ko wona ɗum ko catal toɗɗo ngal wawi wiide kañum ma haaɓo kala ken wiye guyka e mbuñaari e nder leydi ndi ha laaɓa gam haɓade ko fate banggue
ngam haɓade jonde wasgolla kamin guyka e tawtoyde pelle joguitiɗe armeji ɗi hinde seɓɓitiɓe kala e tawtoyde pelle jihadiyankoɓe ɗum jeeyi sababu leydi Côte d'Ivoire hoorejo jagorɗo woni Patrick Achi Ñalawma hanki o kam yoga e jagorɗe mum kala tawama to nokku biyeteɗo dugbo noon e tawi nder département mo tehini e nder leydi Côte d'Ivoire waɗɗani hedde keerol banggue Burkina Faso ɗum noon kene wona ɓeto goɓe ɓeeti kene wona temedde 3 milliards koppareje franc CFA pour duuɓi nayya ngam wallide ɓiɓɓe leydi ndi kala e ɓamtude yoga e nokkuji hen 57 milliards ɗum fayi koye sukaɓe taweteɓe e nder oɗon diwan wallide keeri leydi ndi ha sukaɓe wonɓe hen ɓe mbawa ruttade ndema mbawa ruttade golle kam fewnidde yoga e gueɗe ha moni kala dañoɗo dilli nde tawno moni kala so dañi to dilli tan ne wawi wasa funtede wasa homtirede ngaluji goɗɗi ha nattoya e pelle goɗɗe ɗum noon ko hitande ujunaje ɗiɗi nogas e ɗiɗi nogas e tati ha nogas e nayyi kala ene ɗoftimo ambassadeur mo leydi France ngam tawtorede ɗeɗon gueɗe to Abidjan nokku biyeteɗo Marcodi jagorɗo Cellal ɓalli uddi toon taw ko clinique goto mo hinde social pama uddimo médico social pama jeeyi sababu uddede oɗon clinique mawɗo no fewi taw kadi ko keptinaɗo ko tawede kayitaji ɗiɓe joguiɗo kala kayitaji ɗi ndewani lawol ko kayitaji fenade ko kayitaji pewnitaɗi taw kadi ganduɗa ko fate banggue signature kame tampon jagorɗo mo Cellal ɓalli ene wujjane fewna ha fewi beele on clinique wawa darade kono ne kadi ɓe erima yimɓe ne mbawata hen tade oɗo saaha leydi Côte d'Ivoire ne daari gam haɓade yoga e ɓen safroɓe ɓe hinde clinique aji taw koɗi ndewani lawol walla ɗi keɓani yamirore wawde gollade e nder leydi ndi to Burkina Faso piyanɗe bannoɗe toon ñande jamma asen ne jofi aleta taw kadi ganduɗa ko piyanɗe ɓutte no fewi ha ganduɗa yoga e camp militaire uji piyanɗe mawɗe dañama hen ha ganduɗa ɓen koninkoɓe kolliti oɗo saaha ko on gardiɗo armée o nde wawata iwde e lefol laamu nde wawata iwde goɗɗo waɗi ɗon gam teskade kaɓirɗe ɓe dokketeɗe ne ngakki no fewi gam habtade ɓen seɓɓitiɓe sifti noon ɗiɗo dumunaji kala Burkina wuri ko seppoji gam wiide nden kay kisal ne ngakki e nder leydi ndi kala kona ɗum ko kikiɗe hanki o hoorejo leydi ndi woni rok Marquisia Kaboré lawɗi nino kuulal hirto lelo tuggal ma tan 20 h ha fenma 5 h subaka ndeke noon ko on jamma tigui beɗɗo hen o woni jamma alen ne jofi altine ko nden koninkoɓe mbimo tebto galle makko résidence dañi noon piyanɗe pellodirat toon ha waɗi hen hewɓe gañi ɓen kono en keɓani ko maayi hen ko caggal moɗo saaha mo tawe e juuɗe koninkoɓe ɓe hinde mintaheɓe mo tawe to camp militaire ko wona ɗum ko jagor hoore jagorde makko kam e gardiɗo sud sarɗi kam yoga e jagorde kala ɗo saaha ene tawe e juuɗe ɓen dadiɓe ko wona ɗum ko radio télé o woni RTB ne tawe e juuɗe mintaheɓe oɗo saaha ko werlaji blende sukaɓe hewɓe o subaka hande jippima e booli ne jogui alarayi gendi ndi won hen ne kolliti beele mumen siftino ñande asen nde sukaɓe hewɓe kadi jiiɗino jippade booli maire wuuro ngo haaɗiɓe gam wideɓe nden ka e kisal ene ngakki e nder wuuro ngo ɗo sa noon ko ninke teskaɗo baɗɗo ɗe mbaɗe ko colonel Peul Heri Dambiba Sanawogo ko on teska oɗo saha kam woni gorko ɓurɗo forde e Wagadugu kam e Burkina kala ne tuuma ko on waɗi gueɗɗe kono haɗo ɗo gonɗen taw en tinani wonande koninke waɗi déclaration mum kam waɗi nguɗon jangu walla suwa taw ambassadeur mo leydi France holliti oɗo saaha yowi laaɗi mumen arode toon ha diwa oɗo saaha mo gonɗen ngam teskede leydi ndi waɗi station mawɗo no fewi kono ɗum ko école aji kame yoga e gueɗe kala ko guddi o saaha yimɓe ne ndenti hayso tawi woni yimɓe ene jaaha seeɗa seeɗa ɓuurani taw hewde doole no fewi to Ghana riwi entraîneur Black Star caggal nde ɓe elmina taw kadi elminiɓe ko leydi Gabon oɗo saaha kono oɗo saaha mo gonɗen entraîneur mabɓe riwama caggal nde ɓe elmina to ganduɗa koye premier tour to Nigéria état mo Borno jihadiyankoɓe nottitoɓe inde Iswaba kañumen bifti toon kene wona sukaɓe nogas mbari hen yimɓe ɗiɗo taw ganduɗa koye nokku goto école ɓe biftiɓe noon kene wona sukaɓe sappo e tati suka debbo jeeɗiɗo sukaɓe worɓe hakkude jaarowo e duuɓi sappo e ɗiɗi e duuɓi sappo e joyyi taw koye nder diwan Sambisa e wuuro wiyetego Pia Yeme ko toon ɓe biftiɓe ko wona ɗum ko noon waɗɗani sibak no fewi ɓe duppi toon
butikaji joni no fewi e wiide chef de police Cameroun Yaoundé discothèque goto woni nokku gameteɗo boîte de nuit cumnoɗo ha yimɓe sappo mbasen pittal men maɓe ɓe limore mumen ɓeydima wonti 16 neɗɗo basen fittandu mum yimɓe jeenayo ne tampi no fewi ne goni hakkude wurɓe mayɓe ken won nogas e joyo ene gañi hen gañanɗe musɗe no fewi ko yimɓe temedere tawete noon e on discothèque ɗo ametano jamma ko ɗon ɓe gamanno deke noon dañi cum waɗi toon e ngal jaltodiral dañi ɓittodiral manggal waɗi hen kono kadi police holliti nden kay kisal ne ngakki e oɗon boîte de nuit kono kadi ko fati e banggue ko ɓitta hen ko kala ene ɓurti no fewi kono ha samu gonen loskoji ene jokki e oɗon fannu to Arabie Saoudite le autorité saoudienne ɓe kolliti wonande oɗon saaha ɓe mbaɗi losko manggo no fewi won fuɗɗiɓe jagguede wonande kabaruuji jaltunoɗe réseaux sociaux ngaji ha tentinoɗe ɗin médiaji en ligne duuɓi 5 e kaso amande mawde no fewi ɗum ko caggal groupe kippop jogornoɗo fijji kippop stari mo jogorno fijje toon to Riyad concert mawɗo moɓe jinno wadde ñande 14 nduɗo hen lewru woni 14 janvier to Riyad o ñande noon yimɓe hewɓe gaari caggal mum noon météo holliti toɓo manggo jippima ganduɗa ha bonni oɗon concert ha yetti wadde kono noon ɗin médiaji kewɗi taw ko ɗin en ligne ɓe kolliti rewɓe hewɓe arnoɓe guerama toon woni hen kadi datirama toon cayi siyagal woni hen kadi e wawnere worɓe hewɓe ɓoƴima ɗumen toon jeeyi sababu noon ɗin konguɗi gaddi haala mawka no fewi e nder Arabie Saoudite ha tenti toon to Riyad ɓe kolliti yogay konguɗi ɗin jaltuɗi ko fenade ten kadi ɓen tawtoraɓe kala kolliti hay goto datirani toon suka debbo cayi siyagal e goɗɗum kono noon hollitama wonande ɓen yaltimɓe ɗin kabaruuji kala loskoji ene jokki e mumen duuɓi 5 e amande tekkude no fewi taw koye nder kassoji Washington kame Londres erima yimɓe mumen ha tente ɓen dilloɓe to banggue diplomatie taweteɗo toon to Kiev ne tawe e nder Ukraine e hoore mum ko ɓuuri yawde ne mbawata yaltude leydi ndi caggal teskede toon armée Russie ɗum noon so tawi armée Russie naati toon kamɓe Occident en ɓe tawetake e nder ɗiɗon fannuji kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandena kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettima laki jaam yo jaam Allah hiranena